ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to ndulmaji dembe ndulmaji funeɓe kon waktu yoni ha to demar galle alhaji Massayer Sara kame galle mam Ilyas Sar ha to demar galle alhaji Alhassan Soro kame Samba Soro eko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabroji men to leydi Sénégal dawrugol leydi ndi wonti filto molto ɗon ɗo candidat ji kene tolno e 19 goni nder leydi ndi ne mbaɗa campagne mumen ko ɗon yogay landaji ɓen ɓe jaɓanaka ko fate banggue wonande conseil constitutionnel ne hena PDS ɓe joƴƴini ɗereji mabɓe toon to cour suprême gam hollirde fandare mabɓe ko ɗi henna sumgoji nde pirtete ha mema leydi to leydi Mauritanie landata wassula holliti yonnani tene yadani ko fata banggue sifane ñande jeeɗiɗi duɗa henna lewru hakkude laamu leydi Mauritanie kame union européenne ko fate banggue ɗanle suuɗayru ha tenti noon réfugié ji e nder leydi Mauritanie to leydi Mali finoɓe to réseau Tombouctou ha faynma toon to gundama dire oɗo saaha ko jaam arti toon e wiide koninkoɓe leydi Mali ɗum ko caggal nde ɓe gummini fiyande yaltinde dingiral wolde o gorko joguitiɗo armé kame fedde mum kala to leydi Guinée Conakry Kindia hande finiri ko seppoji mawɗi no fewi sukaɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mumen taw jeeyi sababu ko kure ɗum noon ko hakkude mabɓe e ɓen ɓen hakkude mabɓe e force de l'ordre joguitiɓe armé ji kabruji men manawen ha to Côte d'Ivoire Ghana Burkina Faso Gabon RD Congo Soudan ma jaha to Tchad kame joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen funnangue hirnangue rewo e worgo onon kala de oɗon keɓa beelema mawɗo on beelema noon ko ciggam nangue wulgue diaw e dow moɗona ciggam nangue wulgue diaw ko équipe moƴƴo keblaɗo to leydi Turquie taw koye fannu installation kame fannuji certuɗi kala ciggam nangue wulgue diaw e gardugol Haruna Dawuda Ndiaye gorko mo Tumbela aɓe jogui beelema mawɗo habrude dendagal bandiraɓe kala aɓe jogui congélateur uji taw ko nangue dongnata ɗum woni solaire ko nonne kadi aɓe jogui panneau solaire aji moƴƴi batterie aji moƴƴi ko nonne kadi ponoje moƴƴe e lampaji moƴƴi ha e gueɗe goɗɗe kala taw ko matériel uji marque Turquie kame Allemagne kala ciggam nangue wulgue diaw so bâtiment maɗa so woynduma so forage ma jardin ma walla guesa ma kala hen ko jiɗɗa wannede installation to banggue matériel moƴƴo ko fate solaire e ko nandi hen kala sa noddiɓe hay so tawi woynduma ko 100 métre maɓe jaltina ndiyam labɗam ceerra ciggam nangue wulgue diaw ne rokka moon hoolare hayso on joɓata haaɓe gayna ha jiiya ndiyam nanna junggo e poos gam jokkodirde ciggam nangue wulgue diaw ciggam nangue wulgue diaw holliti wona koye lewru korka saaha oni wuuli kono kadi sa jokkodire congélateur uji mabɓe ma dañ ɓooɗe glace belɗe yarde ɗe cayata law tene kadi a faala kani facture sa yiɗi jokkodirde ciggam nangue wulgue diaw tonggode mabɓe leydi Sénégal ne waɗi WhatsApp appel o kadi ne yaaha mbatta ko 00 221 77 566 40 22 walla mbaɗa 00 221 78 842 25 75 tonggode mabɓe leydi Mauritanie ene yaaha appel e WhatsApp kala mbatta ko 00 222 46 97 84 75 musidɓe tedduɓe caɗele moon gassi ha laaɓi ciggam nangue wulgue diaw e dow moɗona o wi o firtata aadi mo aadodiri e jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko laaɓaɗo listihar kumpitiɗo lasrari cafrowo yogay ñabboji cuuretoɗi e nder ɓalli kala
ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji ko laabaɗo listihara kumpitiɗo lasrari cafrowo guittowo dabare neɗɗo kumiɗo donkuɗo kayitaji caɗele dewle poɗodirteɗo laamu kala mum de sa jokkodire ceerno ahmad tidiane diallo ma wi alhamdulillah. ceerno ahmad tidiane diallo ko witti yanke fannu leɗɗe omo jogui leɗɗe cafroje a neɗɗo tuƴiɗo kono ne kadi gonduɗo e ɓandu musoru koyɗe musoje mo seydani memi kono kadi leɗɗe gorago an debbo donkuɗo ɓesnude kala mum de ceerno ahmad tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji holliti ene humpiti. ceerno ahmad tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji holto tawete to Paris laamorgo leydi France sa yiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27. ceerno ahmad tidiane diallo ene andina ɓen finoɓe to Dakar bas makko ene tawe ɗon woni ɗon ko biyeteɗo Abdullaahi Diallo ko musidɗo makko on noon mbatta ko 77 714 94 15. finoɓe to diwan Dagana ha to Rosso kala woni ɗon ko musidɗo makko ceerno ahmadou dia gorko mo leeraɓe on noon sa yiɗi jokkodirde mum mbatta ko 77 537 79 28. ceerno ahmad tidiane diallo ene andina dendagal Mauritanie kala finoɓe to Noksoɗa ɗo Robin Cap ene tawe ɗona musidɗo makko miñi ko biyeteɗo ceerno Souleymani Diallo sa jokkodire makko mawrokke tongode oɗona. ceerno ahmad tidiane diallo ene jogui wittoji ɗi witti ko fate bangel leɗɗe cafroje goragu nonne kadi safra kala yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala tenti noon fibron kiis neɗɗo tuƴiɗo koyɗe musoje e ko nandi hen kala. an neɗɗo jambittowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaadoru neɗɗo tuƴiɗo mo ƴiƴam dogata e ɓandu muma joguiɗo AVC jogui cardiaque jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah. gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma a neɗɗo toƴiɗo yahata juma yahata jama ɓandu musoru koyɗe musoje keceji musoje joguiɗo AVC jogui cardiaque yogay ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gorel te joni joni jiitoɗa hen hoore maɗa. gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ala rewam ala effet a yittat ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa. sa yiɗi jokkodirde e gorel te jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala ko gorel te safrata kala. so tawi ko tongoɗe gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koto leydi Mali Bamako jokkodirta koye Amadou Tidiane Keneme o tawete koto Badala Bogo mbatta ko 00 223 78 11 09 39 walla so tawi gonɗa koto ñorudi Sahela jokkodirta koye Dawouda Sare mbatta ko 00 223 72 68 11 54 so tawi gonɗa koto Dakar to an jokkodirta koye Baba Seka mbatta ko 77 882 71 02 so tawi noon gonɗa koto Zambi jokkodirta koye Abdoussalam Ba to Kittoya mbatta ko 00 260 07 62 00 93 83 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan woni muɗuma. kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie
Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawbaare sappo e ɗiɗi mbooy hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase nayyi yonti kumpital men e ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon giɗo moon sehil moon sar Abdullaahi Saar to karallagal weltare TV ko musidɗo moon Saydou Abouba no gadorino ɗen kala lewru korka so tawi darima woni goo haɗo lewru ndu maayi kala eɗen jaɓɓo ceerno Ibrahima Saydou Kane ene addana men actualité ji ko fati banggue gueɗe diine ma wonna yona men ko fati e banggue lewru korka ndu gila to banggue anniyaji mum ha e moƴƴere wonde hen neɗɗo nde tawno koɗo tedduɗo ko sali ko e ko yiiɗi ko ceerno Ibrahima Saydou Kane assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. ceerno Abdullaahi Saar en calmini dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa. eɗen celli machallah kadi kabra bandiraɓe ɓe wonande korka naati e korka noon ene jogui farillaji walla mbiyen jokli ko wiyete jokli ko ene jogui sunnaji ene jogui jiɗaɗi ene jogui gañaɗi alay saago noon so tawi aɗa waɗa hunde ganda ko mbatta ko holko woni. Sabu jomiraɗo subhanahu wa taala wi ko gande kam ko adine ndewoton kam so tawi on ganda kam holno ndewroton kam. ɗum noon so tawi neɗɗo ene rewa Allah yo tinno anda. Nelaɗo hon sallam wi ko andude kala hunde ɓuri moƴƴude e majjude ɗum nde. Kala hunde andude kala hunde ɓuri moƴƴude e andude ɗum nde. E ndeke noon wadde so ngari e farillaji korka, farilla gadanowo ko anniyade noon ko fiɓde e ɓernde muɗum ene jogori horde lewru korka ndu yetto ɓallorade Allah walla ala ɗoftade yamirore Allah. ko ɗum kordata ko Allah yamiri yo hoore ko force aɗa ɗofto yamirore Allah aɗa hoora mbasa hordude fannu goɗɗo. Sabu Nelaɗo sallam wi golle piɓoto koye anniyaji, moni kala jogui koko anniyi ko. ɗum so tawi ko korka farilla o ka anniya o fiɓete koko adi fajiri ene feera. So tawi a woppi ha fajiri feeri caggal muɗum so tawi a fiɓi anniya aɗa hoora on ɗon ñalawma o jaɓetake o limetake e nder lewru korka he. Nelaɗo sallam wonto wi on mo waldani korka gila jamma o ala korka. habri hadis o ko Nasa'iyu e darul qutni. Ndeke noon so tawi noon ko korka naafila ɗum ene sella ganniyoɗa caggal fajiri walla goppa ha nangue towa ganniyoɗa ɗum noon koye tugnade e konngol Nelaɗo sallam. yummen Aissata o wi meeɗi Nelaɗo ari tawi emin jooɗi tan beetawe walla subaka o wi ene woodi ɗo ko ñaami min mbimo ala min ngala o wi wadde komi korɗo e o nanguiti ñalawma o ha hiiri woni o hoori taw o anniyayi ɗum. rewi hen ko jogitade ga taƴoji korka ɗum ko farilla. kala ko ganduɗa ɗum ɗo ene bonna korka jogitiɗa ga muɗum mbasa ɓaɗade ɗum ko farilla ɗimmo. farilla tataɓo o ko daawal kooretengal ngal ko gila ko adi fajiri ha mutal nangue. ɗon jomiraɗo subhanahu wa taala wonto wino timmine korka moɗon jamma. ɗum koto suratul baqara ayo o woni tongode 150 e ndeke noon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo woni farillaji korka o ko musidɗo moon Ibrahima Saydou Kane ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa. on jarama. ceerno Ibrahima Saydou Kane golle man jooɗi peewi kumpital men e ɗemngal pulaar gartaten koye landaji ɗi jaɓananoka ɗon ɗo conseil constitutionnel leydi Sénégal ɓen noon hanki ɓe moɓodiri ɓe kolliti ɓe joƴƴini ɗereji mabɓe toon to cour suprême. ɗum noon ko wullitade ɓe jaadani e ɗiɗo hen sumgoji kay ɗon ɗo ɓen dawriyankoɓe walla ɗin candidat ji goni e nder leydi ndi Sénégal ene ƴama haqqillaji ɓiɓɓe gendi ɗi ko ɗon noon kamɓene ɓe kolliti ɓe gullitima ɗum ɗon hanki sakti golɗon kayitola ko yaadiɓe PDS woni Mamadou Diop a di Croix ne wonde Cheikh Tidiane Gadio kame woɗɓe yaadimaɓe kala ɓe kolliti ɗum ɗo hen
firti ko ɓe wullitiɓe ko ɓe jaɓanaka yoɓe tawtore ɗiɗo henna sumgoji keddotoɗen koye ɗin fannuji jagorɗo wonande gueɗe nder leydi kame jacingol laamu hanki wakkima sawru gorle ɗum ko caggal maître sidiki kabande toɗɗa hoore jagorɗo leydi ndi hanki o hoorejo jagorɗo leydi ndi hanki tottimo sawru golle kanko jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu woni mouhammeda Mokhtar Cissé o holliti sumgoji ɗi maɓe ndewnu ɗum lawol no hannirta ni tene kadi ɓe ƴetti peeje kala nden kay kisal kono ɗo saaha mo gonɗen yoga e matériel uji ene paari kay ko fate sumgoji ɗi so wona tan ko seeɗa woni ko heddi e nder ɗiɗon fannuji ko wala ɗum ko ɓooyani ko en keeɓi télégramme iwde goto e hujjiyankoɓe Ousmane Sonko ngam hollirde oɗo saaha mo gonɗen Sonko beele ma jogo miijo kañumne kadi joƴƴinude ɗerwol mum ngam wullitade ma jeeyi ɗiɗo henna sumgoji walla ala ɗon kayɗo ñawore makko ko fate kumtimasa woni e haytinede walla ni woni e laɓɓinede e dow ɓandu makko ko fati e banggue wonande viol walla ni corruption de la jeunesse taw ko eɗon fannu hakkude makko ya Adji Sara jagorɗo rewɓe Fatou Dianam hanki o wakkitima sawru golle ndun sawru noon wo tottiɗuma wonande 13 faya on hanki fuɗɗima golle muɗuma woni jagorɗo rewɓe taw kadi ko cuɓaɗo e yontere yawtunde wo yetti noon wo jaari kanko jagorɗo jaltuɗo o yetti o jaari mawɗo leydi Sénégal hono président Macky Sall ko fate kabruji ɗi gonɗani fekka ñuusa taw koye kabaru jaltunoɗo hanki ñalawma ngam hollitede Amadou Ba kamen wondi kadi e ɓen ɗiɗo jiyaɓe e conseil constitutionnel leydi Sénégal keeɓi convocation faade to OFNAC ɓe kolliti noon ɗum wodani ko wona ɗum ko ɗeɗo henna balɗe kala wonande jayndeli leydi Sénégal woni tan koɓe kalata ko Amadou Ba heɓani koppareje iwde mawɗo leydi ndi ni iwde yaadiɓe muɗum kono kadi yaadi makko ne ɗaccidimoy combat tedduɗo no feewi ko wona ɗum konon porte parole APR Saydou Gueye holliti subaka hande o kala kay ko ɓen kaali hen kaali tan ko beelaɗe pittali mumen kono Amadou Ba kay wona jeebaɗo gueɗɗe kala koye lawol goni ɗon ɗo hollita ko joñaɗo wo jonjari e dongal makko e campagne oɗo henna mo woni e dow muɗum koye on campagne keddoɗen Amadou Ba campagne muma hanki o taw kadi ko tonto Mbacké Diourbel o foti toon wonande so tawi on cuɓima mami somi laamima leydi ndi Sénégal mami wallu ɓiɓe mon e golle kono kadi mami yaltin Mbacké Touba e caɗele ndiyam wonande sanceji gonɗiɗo hen ɗi mami golluɗumen no hannirtani hen kanko Amadou Ba jokkuɗo ko fade banggue jilluji ƴamde haqqillaji yimɓe beele ene gotanamo oɗo saaha mo gonɗen candidat ji kewɗi kay ɓene tawi Dakar ɓeɗo hen hande o jalti Dakar kono noon finoɓe to Tamba taw ko sukaɓe Tamba kolliti kamɓene ne cakkani junggo Amadou Ba beele ene wawa laamade leydi ndi kono to banggue Matam Wourossogui oɗo sahani deeƴi taw ɗon ɗo Aly Ndiaye fuɗɗino ƴeɓade yidde yaade toon gonɗo e sunare jawɗo campagne muɗɗum ko wala ɗum ko hanki o wonande Anta Babacara Ngom tawama e Dakar ko noon kadi Mame Boye Diaw tawama toon to Thiès Pire tawama toon to Tivaouane ma en gartoy e mabɓe so jomiraɗo haaji keddoɗen koye leydi Sénégal gaten koye jagorɗo ko fate banggue ndiyam waɗi jillu mum hanki yurnitoyade sance taweteɗo toon to Mamel Dakar ɗum noon jar oɗon sance ngam wahlude ndiyam kaɗɗam wattaɗam belɗam kanko Serigne Mbaye Thiam o holliti golle ɗe ene ɓoosa no feewi ene gasa noon ɗotene darode hitande fande 2025 ene gasa ma golle mum mbaw gasde ha laaɓa taw kadi ganduɗa ko jar koppareje baɗaɗe hen ma wonoya 150 milliards taw koye koppareje franc CFA hanki o terre wonande kalana iwakata jam ñaaƴa faade Dakar hanki dartinino yangara mum taw koye communiqué woni settere ɗum noon ko hollirde kay won naɗɗo e lawol makka a dañi hen gañade ɗum noon ko hanki o siftinde moon 17 lewru janvier dañino peranoɗo hen ngol watti laabi nayyi wonande accident ji
gila ka fuɗɗi ha yettiɗo ɗo gondena to bakkela wonande jumoɓe ñaaki kolliti weltare men mawde no feewi ɗum noon ko caggal nde ɓe keeɓi balle iwde jagorɗo ko fate gaynaka kono kadi yettima ɗuma wonande toppitiɗo walla mbiyen président aynaɓe taweteɗo e nder département mo bakkela woni biram a bodiane o holliti ɓe keeɓi matériel timmuɗo no feewi guila to banggue paɗe botuji ganguji masque uji e comci muɗum kala ɓe kolliti e kala saaha noon ñaakiɗine naata woni hôpitaux ji walla ni école aji e galleji e jumaji kono soɓe ngala matériel timmuɗo ɓe mbawata yaltideɓe kono kadi ɓe keeɓi kala ko ene wawa jumde ɗin ñaaki beele kadi ɓe mbawa kamɓene jokkude golle jumgol e nehgol ñaaki mabɓe to saareya tonne kadi nanga toon ko saggataɓe nayo woni golle mabɓe ko joguitade armeji yaade no mbaroya kullon ladde ne guitta guuri mumen walla ñiiƴi mumen ko fate banggue ɓen toppitiɓe on fannu waɗɗani keerola leydi sénégal taw koye commune misra sara siri manna ɓe gonno kon jeegomo oto hen banggue keerol leydi sénégal hen e noon mbawi teɓede ɗiɗo heddiɓe dogui oɗo saa noon ɓenne tawe e juuɗe dadiɓe ɓe leydi sénégal ɗum ɗo hen uddi kumpital men e nder leydi sénégal paɗena ko to leydi mauritanie jagoɗɗo henɗo woni jagoɗɗo ñawoje leydi ndi to tribunal pénal de Nouakchott ɗaɓɓiri wonande ñawowo ɓe nayo taw kadi ko tumaɓe wargo wonande suufi woldu seyna ko fati banggue mayde oɗon ɓe noon nde ñawete ñawore wargo ko wayno Mokhtar Islam siddo ɓurandirede Saddam no wonde Lamama Hamid al Imam no wonde Al Hassan Hammadi kamne wonde Habib Ahmed ɓeɗo hen nayo o ɗaɓɓiri kay yo ñaawe ñawore wargo ko wona ɗum ko noon woɗɓe kay ko duuɓi 5 woni ko ɗaɓɓiri ɗum noon wo ɗaɓɓiri ɗum ko on ñawowo caggal kay nde ɓen tuuma juuɗe men ene moddi e mayde oɗo hen gendiyanke baranoɗo toon to commissariat mo dar a naim wonno koye hitande yawtunde keddotoɗen koye leydi Mauritanie jaɓɓotoɗen ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbocca kumpital men leydi Mauritanie Alhassane Oumar Mbocca mi salminima. en calmitima Sar Abdullaahi Saar en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kabaruji men ɗo e nder leydi kono Mauritanie ene wayno ñande dow hoore bir jamma sanga waktuji 22 jamma ko ɗon tigui commission taw ko toppiteɗo ko fati e ƴewde kono lewru wawi kono bayyinde wonde kay wawi wono lewru wawi kono yiyade toon to Nouadhibou Rosso hani e hoduji ɗi adini noon gardiɗo kono leydi kono Mauritanie Mamadou Cheikh Al Ghazouani wadde kay haalande mum e ñaganade leydi ndi kala jaam e ɓamtare e udditare o wawi noon wiide décret wonde kay kono golleteni eno adora gollorade ni e ñalawma taw kadi ko hanki o amde ɗum noon fuɗɗima e yimɓeɓe mbawata dawde ko sanga 9h subaka ha fawi taw kadi ko ɓe jippo waktuji 17 kikiɗi woni takkusan ɗum noon ko ñande amde ha ñande taw kadi ko nasade woni alkamisa kono noon ñande aljuma noon dawete ko 9h jippe waktuji 12 woni midi ɗum noon ko ɗum woni ko wawi wadde kono décret makko kono noon holiyankoɓe safroɓe jangguinoɓe e ko nandi hen ɓen ngala e ko wiya ko kono ko dawrano ni ko noon tan dawrata kanko hoorejo leydi ndi Mouhamed Cheikh Al Ghazouani o wawi kono hono jaɓɓade ñande amde 12 lewru ndu gonɗe ɗo diɗɗal gollotoɓe e ASECNA e ɗowngu kay gardiɗo nokku o biyeteɗo Mouhamed hono Moussa leydi ndi sifodiri e ASECNA gam ɓamtude boowelaɗe hono diwoje leydi ndi taw noon e yokka noon e dewnuji ko wayno Attar Nema Zoyrat Kifa Sehil Babi e wondude e Tig Zigza ɗum noon fedde FMI wi faggude leydi hono Mauritanie ina foti kay ɓeydade kono fo tolno e 4 piccal 3 e nder temedere foof e nde hitande so tawi noon a yerodiri ɗum e rawane wonno ko 3 piccal 4 e nder temedere
safiya minto nta ko jagorgal kono leydi murtene ko yewti e ɓesgu rendo e cukagu ko jaaru toon to leyɗele denduɗe amérique to naw yoko gam tawtore toon battu capanɗe jeegom e jeetuɓijo ko yewti e wellitare taw kadi ko rewɓe Saar Abdullaahi Saar ene wayno noon korka kanki ka fuɗɗi ko ɗo e nder leydi hono Mauritanie ene wayno ɗo de ɗo e lamrugo go kam yimɓeɓe tinani ɗum nde tawno wonde wulani ko ene ɓuɓani hoore mum ɗum noon en ñaguima tan nde continirta ni ha lewru ndu maya ɗum noon ko ɗo kadden e kabaruji men taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gorko mon Saar ɗo gam e weltare a Yabo TV. Alhassan Oumar Mbocca golle man jooɗi peewi landata wassula holliti yaadani yonnani sifande jeeɗiɗi lewru mars ɗum noon ko sifande hakkude gouvernement mo leydi Mauritanie kami union européenne taw kay nandiral haɓade ɗanlede ndewani lawol kono kadi réfugié ji ɓe koliti noon ene gasa won ko suuɗi nder ko famnaki tawɓe erima noon laamu ngu nde laɓɓitanta ha laaɓa ɓiɓɓe gendi leydi ndi ɗum ɗo hen uddi kumpital men ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie paaɗen koto leydi Mali ñawore suudu ñawore ndu leydi Mali acciti imam Banjugo Tarawore mo ganduɗa nanganoma ken tolno e lebbi ɗiɗi wo nangano ko 4 janvier 2024 on imam bajotoɗo ɗum ko caggal welnere nde ɓe mbiyata festival walla mbiyan festival taw ko kaaya yuɓɓiɗi ɗum noon ko battuli wonno ko mayirɗe décembre holliti noon ko préje baɗaɗi hen nde ndeɗo hen welnere no wayi hewde dillere ni on kalis so tawi waɗanoma e lawol kayi Bamako ma waɗan gartam ɓiɓɓe finoɓe e nder oɗon diwan kala kono e nder jofande nde ɓen jiiɗum ko fond wonande kay wo itti gam hutorade nden welnere jeeyi sababu noon brigade nanguimo naate juuɗe ñawoje ko hanki noon wo accita goɗɗo ɗaccitaɗo mo andaka noon biftiɓe ɗum haalaka jayde nde Mali Acti woni Mouhamed Dicko mo ganduɗa ko goto e terɗe tabital goto e terɗe tabital taw kadi ganduɗa ko biftanoɗo guila tan 1 lewru décembre ɗo wonno e yuɓɓinde point de presse muɗum ko caggal mum noon woni to yitaka ɗon kay gila nden yitaka kono noon feeñi hanki accitama hanki o ala taw ko keɓɗen hen ko ɓuuri hen labde ma en garto hen so tawi en keɓoyi ko ɓuuri ɗo hen labde raison de Tombouctou finoɓe toon armée leydi Mali ɓe kolliti finoɓe to nokku biteɗo sumpi ha to ñamfunke nonne kadi gundama dire finoɓe ɗi nokkuji kala hande o ne mbawi yaade no ñaaƴa kami wellitare mumen caggal wonno toon ko ngandi mawdi joguitidi armée mo mbiyata Hammedi Sango ene wonde équipe mum timmuɗo ɓen noon ɓe kolliti ɓe jaltini ɗumen dinguiral wolde ha laaɓi oɗo saaha noon toon weeɓi ɗanade caggal nde yimɓe ɗanorto toon guitel gotel to Meneka hanki ko camion yaɓɓi toon pittol pettoje ɗum noon kene wona 15 kilométre hakkude Meneka waɗi noon yimɓe ɗiɗo wasɓe hen pittali men hewɓe gañiɓe hen nawama to hôpital mo Meneka ɗum noon ɓe paano koto luumo ɓe jaɓɓi noon ko pittola ngol woni ko fettidi e mabɓe keddotoɗen koye to banggue nden kay kisal caɗele muɗum toon to diwan ñono préfet mo ñono oɗo sa kanko Mouhamed Tarawore wo lawɗini kuulal hirtolelo woni couvre feu tugganma tan ko 23 heures ha fayanma 6 heures hay goto ya wona moto wona haydara ɗum noon ko yidde haɓade wonande ɓen joguitiɓe armée ji taw kadi ko waɗoɓe janguji mumen e kala saaha e nder ɗiɗon diwanuji kala sen giwi to leydi Mali paɗen koto leydi Guinée Conakry to Kindia hande o ko hewɓe kay moɓodiral manggal gam seppude hollirde mette mumen ndu lewru korka wona ndu kuppiraji courant ene keewi ɓe kutorta ko haydara teni ko hen ɓe pawiti guila e golle mabɓe e jeyirɗe mabɓe e ñotirɗe mabɓe e gueɗe goɗɗe kala gon seppo noon jeeyi sababu ha police hutori doole to banggue lacrymogène kono kadi ke sukaɓe ɗiɗi keeɓi hen kuure ɗen kuure noon dañi sababu yoɓade pittali ɓen ma en garto e oɗon kabaru hoorejo jagorɗo leydi Guinée
woni Amadou Wuri Ba yaltini konngudi muɗum wo holliti wonande laamu transition ma duumo ha 2025 jeeyi sababu wonande leydi Guinée so taw heɓade ene gasa noon référendum ma waɗoy nder leydi ndi ɗo ganduɗa Guinée ne jooɗi nogas e goho ñalawma heɓani jagode taw ɗum ko caggal nde général Mamadi Doumbouya derguiti gouvernement Bernard Ngomo gonnoɗo ɗon ha toɗɗiti hoore jagode leydi ndi woni Amadou Wuri Ba guil nden noon haɗo hen ala kala jagorɗo toɗɗaɗo e nder leydi ndi kala leydi Guinée ene ɓeyda nden ka e kisal ɗum noon ko keerol hakkude muɗum e leydi Mali ɗum ko caggal jango mandogo jeeɗiɗi lewru mars ndu gonɗen to poste Kurimale ɗum noon waɗɗani keerol hakkude mabɓe e leydi Guinée ene tawe nder cercle mo Kangba ɓe kolliti noon Kangba ɓe kolliti nden kay kisal ngam oɗo saaha so tawi hunde watti arde ha ɓattimama alay saago cakkana ɗum taw kadi ko peeje mawɗe beele wawa yaadude e jamanu to leydi Côte d'Ivoire jonde hanki o hakkude Alhassane Dramani Ouattara kame Tidjane Thiam gadiɗo PDCI kam woni kolaɗo kuuɓal lomtiɗo hari Konabidje mo ganduɗa ko jaltuɗo aduna gila goo lewru août 2023 hanki jonde mabɓe ndi noon ko yiilade oɗon gorkajo jaltuɗo aduna gila tan goo août 2023 hitande yawtunde beele jeenayse mum wawa yuɓɓinede holliti Alhassane Dramani Ouattara kanko on ari Konabidje ɗiɗmo horejo leydi Côte d'Ivoire wonno ko hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi tati hayti hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi jeenayyi jaltuɗo aduna duuɓi capanɗe jeetati jeenayyi guila nden noon suwa taw wirede jeenayse mum ma yuɓɓine no gasa lewru mai ha fayinma 2 juin koto Abidjan ha to wuuro makko ngo jibina kala kono kadi ɓe kaldi ko fati sumgoji wonande hitande fande nde e nder leydi Côte d'Ivoire kala to leydi Ghana hande o woni toon ko joué olympique Afrique naɓe ma en garto e ɗiɗon pijiloji kono paaɗen koye suudu sarɗo yeeji ndu leydi mabɓe ɗum ko caggal nde ɓe karmini toon kuulal ha laaɓi ha wi ceeram wonande kay ɓen wiyeteɓe gorkati en debati en wonde leydi ndi ne ñaaƴa kala kay jiyaɗo hen ko duuɓi 3 kaso baɗɗo pratique ha yiyane golla ɗum ko duuɓi 5 kaso hewɓe hen noon hande o kolliti météo men taw ko ɓen sukaɓe yanoɓe ha naata ɗin fannuji hen suka goto holliti galle mumen duppama kono hewɓe hen hande o guila ngal kuulal yalti watti haaltede kalɗo ɓe mbawi wonde beele ɓe tottire laamu ngu kuule ndewne hen ɗon ɗo loni erino haqqe innamade e nder leydi Ghana to Gabon ko fati banggue jonde kaldigal ɓiɓɓe leydi ndi ko mbiyata dialogue national général Brice Nguema olongi holliti ɗum yuɓɓinte ko 2 ha 3 avril 2 avril ha 3 avril wonata nden jonde jogonde laatade ɗum ko caggal kuddata ken tolno joni e lebbi jeeɗiɗi kene wona 580 taw ko pelle dawriyankoɓe kame diineji ha e halifaɓe diine aada kala e société civile ma mbaw tawtetede ɗum noon ko kaldigal ɓiɓɓe leydi kala beldita leydi ndi ɓe pitta ɗum ha laaɓa ɓe leydi ndi wona e jaame kisal ɓe gadda politique moƴƴo mo ene nawra leydi ndi yeeso RDC Congo ko sunare mawde yani e Issa yankoɓe ɗum koye lawol kasum beele sa hakkude muɗum e nokkuɓire ɗo sakkon ndiya ɗum noon ko mini bis goto natodire camion ken tolno e 16 neɗɗo mbasi en pittali men hen 3 ko sukaɓe 6 ne tampini tawe e nder hôpital Soudan kabaru mo keɓɗen subakande armée Soudan holliti tetti radio et télévision e juuɗe paramilitaire ɗum noon waɗɗani hartum hay seeɗa to leydi Tchad gouvernement mo leydi Tchad holliti taw koye ɗemngal jagorɗo finance leydi ndi wo holliti tuganma goo ndulel ndu gonɗen mars ha fayinma 31 lewru décembre kene wiye courant e ndiyam wonti gratuit e leydi ndi hay goto yoɓata ɗum ɗon woni ɓiɗɗo leydi ndi kala wawi hutorade courant e ndiyam taw facture wodata to Nigéria Boko Haram biftinoɓe kene tolle temedde ɗiɗo ɓiɗɗo debbo janggoɓe école aji
ɓe ɗacciti en jeenayo ɓen jeenayo noon jiyama toon to kan doga molto en e nder état mo borno waɗɗani keerola hakkunde leydi nigéria kame leydi camerouna oɗo pratique bonɗo janoɗo ha fuɗɗi majjude e nder leydi nigéria hande o fuɗɗima a fencude toon so tawi kay kala saha kono adde école aji ene bifto sukaɓe afrique du sud fiɓani accude ha hande israila ɗum ko caggal hanki Cyril Ramaphosa hoorejo leydi nde hesɗitini erango makko faadi e cour pénal international darningal haqqe innama aade ɓe kolliti noon israila ko waɗi toon to leydi gaza ko hunde bonde no feewi gaga wargoji ɗi tan ko heege ɗomka ko tawete toon ko tene kadi ko ɓooyani ko tan fiyande nde mbaɗi toon to rafa jeeyi sababu ha yooɓi pittali temedere ɗeɗo henna gueɗe kala noon aɓe jokki wullitade ɗum ɗo yeeso ngalɗon tribunal taw kadi ɓe gullitanono ko gaza hamasa e gueɗe cofɗe ɗe israila woni e wadde toon koolaɗo kuɓal fedde gotago windere antano gucceres erima yo jeygue darto e nduɗo lewru teddundu woni lewru korka kadi ɓen wonɓe toon mbana koye mumen ha mbawro kede ko ñaami ko jaari e safrede jaagoɗo hamas holliti guila tan jeeɗiɗi octobre ha yettiɗo hen ko maayi taw kadi jeeyi sababu ko ɓen israila naaɓe yettima 60 ujunere temedere 80 neɗɗo woni ko waasi fittandu muɗɗum keddoɗen koye ɗin fannuji to liban hezbollah holliti subaka hande o weddima ken tolno e temedere rokketa ɗum noon ko faade basuji ɗiɗi ɗi leydi israila taweteɓe ko ɓiyeɗo balla beka waɗɗani keerol hakkude leydi liban kamɓe leydi israila jamburu goto noon waasi hen fittanu mum états-unis d'amérique donald trump holliti so tawi gañima e sumgoji tijjaɗe mañiɗe ndeɗo hittande ɓe nangaɓe dumba taw koye fifinaji bannuɗi to kaptol kala ko accitoɓe haaɓe laaɓa haaɓe mbiye ceer Ukraine holliti metti mum faade Vatican ɗum noon ko à travers des jaagoɗo affaire étrangére leydi mabɓe kolliti pape konguɗi yaltinnoɓe jonnani gam hollide kay yoɓe mbeynu araray danejo tala ɓe mbaɗa kaldigal faade e Moscou ko avion militaire yani toon hande o 15 neɗɗo ne wonno hen holliti ɗum ko jaagoɗɗo konu gendi leydi ndi to Haïti caggal penle bandiji jaguiɓe toon armeji gaddi fitina mawɗo e nder leydi ndi ha geggini hewɓe teni kadi e nder capital ngal kala ɓe laami hen kede tolno 90 ha 90 kala ɗo jiiɗa ko kamɓe joguitiɓe armeji ɓe kollitino hoore jagalidi nde accita golle mum ɓuuri yawde woni acciti golle mum windi ɓattake ne gasa oɗo saaha ma jaam artu toon to Haïti musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kumpital garangal men kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar to leydi Mauritanie ko musidɗo Alhassane Oumar Mbodja so tawi koto banggue ɓattake ko fate lewru korka kene moƴƴina ɗum e ko bonno ɗum kala ko musidɗo men Ibrahima Saydou Kana musidɓe tedduɓe ketkimalaki jaam yo jaam Allah hiranena